Voilà. Darde ni seeɗa. Darde seeɗa. Darde seeɗa. No foti fof. Darde seeɗa, banndiraaɓe. Ça, c'est symbolique, quoi. Pardon, kala mo jeyaaka e délégation o. Voilà, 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 c'est bon. Juuɗe sappo, juuɗe sappo. Yimɓe yo ndaro, yimɓe nja-, balli yimɓe yo ndaro. Gabriel Michel. Banndiraaɓe sehilaaɓe, ministre Tidjane Thiam naati nokku o. Tidjane Thiam wi mon banndiraaɓe, assalamu aleykum. E bisimilla Seydi Thiam. Tidjane Thiam, o naati jamaanu o, o wi banndiraaɓe, assalamu aleykum. Min mbima maaleykum salam. Seydi Thiam, min mbima bisimilla. Bisimilla hannde ɗo e Thiam. Heɗo seeɗa, heɗo seeɗa. Demba, Demba. C'est bon, c'est bon. Gaccel on jiɓe. Darɗo keɗɗa haala he. Machallah. Sadio, waɗa ni délégation comme ça, ɗum fof. Darɗo, darɗo. Ay, arɗo, arɗo. Yo arɗo, yo arɗo, yo arɗo, yo arɗo. Arɗo, arɗo, arɗo. Ɗo, ɗo. Voilà. An arɗo. Yo arɗo, yo arɗo. Ɗo, ɗo, ɗon. Voilà. Voilà. Ouais, ouais. 16 ran, 16 ran. Bisimilla mon, jam. Bisimilla mon, bisimilla mon, bisimilla mon. Amadou Mamadou Samba. Amadou Mamadou Samba, bisimilla. Ala, mawɗo wuro nana. Omo wonde mawɗo wuro. Omo wonde. Laawol, laawol. Ousmane, o mbirnita kam, o mbirnita kam, o nani. Goɗɗo. Laawol, laawol, laawol. Ɗo, ɗo, hokke ɗo laawol. Hokke ɗo laawol. Ga, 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 ga. Ɗo ɗum tamaro de. Bismillahi rahmani rahim. Yo micro o ummo dow seeɗa, monsieur le maire. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Monsieur le wali du Gorgol, monsieur le hakem central de Kaédi, monsieur le directeur général de l'établissement des travaux et entretien routier, honorable député du Gorgol, venu de partout, monsieur le chef de service technique, monsieur le chef de service de sécurité, chers collègues maires venus de toutes les communes, chers invités venus de tous les horizons, cher tout le monde, c'est un honneur pour moi aujourd'hui d'être là devant vous pour célébrer avec vous ces journées. Une occasion de vous souhaiter la bienvenue au nom de toutes les populations des 21 villages de la commune de Diawol et particulièrement celle du village de Téthiane. Téthiane, la capitale pastorale de la commune de Diawol. Téthiane, wuro nayi. Et à travers vous, nous remercions Monsieur le ministre de l'Intérieur qui a bien voulu autoriser l'organisation de cet événement et qui, on s'excuse au passage, a connu un petit retard dans les démarches administratives. Malgré tout, il a été compréhensif parce qu'il prend au sérieux tous les programmes du président de la République qui consistent à mettre l'accent sur le rôle de la jeunesse mauritanienne. Cette jeunesse, représentée aujourd'hui par l'association des futurs cadres de Tethian, qui organise une fois de plus aujourd'hui ces journées socio-culturelles et éducatives sous le thème les défis majeurs et les contraintes du système éducatif mauritanien. Ce thème est très éloquent et parce qu'il interpelle ici monsieur le ministre de l'Éducation nationale, qui ne ménage aucun effort aujourd'hui et qui avance dans la réforme de l'éducation nationale. Donc, l'organisation de ces journées, c'est une manière indirecte ou même directe de participer à cette œuvre entreprise par le ministre de l'Éducation nationale et son staff. Donc, je salue à double titre cette initiative en tant qu'élu qui parle devant vous et qui a la confiance de ces populations, mais surtout en tant que technicien de l'éducation. Je vous parle en tant qu'inspecteur de l'enseignement fondamental. Donc je salue et encourage ces jeunes pour avoir choisi ce thème. Ce que je nous conseille, c'est que nous devons prêter attention et poser tout ce qu'il y a comme problème, proposer tout ce qu'il y a comme piste de solution, mais surtout écouter ceux qui sont mieux avertis dans le domaine. Je salue les femmes qui sont venues nombreuses accueillir cette délégation, et à l'image de ce qu'elles avaient fait au moment où on mettait en place ce gouvernement dirigé par M. Mohamed Cheikh El Ghazouani. Je vous rappelle que Mohamed Cheikh El Ghazouani, dans sa campagne, dans son discours de campagne ici devant nous à Kaédi, il avait promis de faire du développement de la Mauritanie la priorité de ses priorités. Mais surtout, ce qui nous a réconforté, c'est qu'il a parlé exclusivement de la vallée. Cette vallée dans laquelle Tethian n'est pas en reste. Tethian est en centre au niveau de cette vallée. Et je vous remercie que ces journées, en tout cas, soient ici organisées. Pour ne pas vraiment être très, je devais parler, mais je me suffis de ces quelques mots. Et je vous souhaite une fois de plus bienvenue et bonne chance. So mboɗo wawno wasde haalde, mi haalata, parce que min ko mi Tethiannaajo. Kono il faut mi yetta, kadi mi bismo ɓe njiɗen ɓe, waali e haakim e honorable député wonɓe ɗo ɓe. Noon bisimilla maɓɓe. Oɗo, Malo, aɗa wawi mbaɗ caggal seeɗa, Samba. Yalta. Ko jeunesse Tethian woni e waɗde ko, ko huunde mawnde. Sabu jeunesse ko kañum woni futur d'un pays. Ça veut dire qu'il faut l'éducation. Dans ce sens, le programme président de la République, Mohamed Cheikh Ghazouani, o wi wonde l'éducation va occuper 20% du budget national. Ko huunde mawnde, ça veut dire que l'éducation ma développé, inchallah. Ɗum so ɓenni, oɗon nganndi kadi système éducatif, système éducatif ko système tampuɗo, parce que neɗɗo ñawata ko safraade. Ɗum tagi jooni ɓe mbaɗi en place un système d'assurance santé, 100 000 familles. En heɓa ɗum so Allah jaɓi, so en keɓi 600 000 neɗɗo ma bénéficier oɗon système de santé. Donc ɗum ɗo fof waawa wonde kadi taw yimɓe kaldata, yimɓe jewtidta, yimɓe nanondirta. Ɗum tagi président ene waɗi un programme de faire une concertation, tous les Mauritaniens fof ene mbiya, ene mbisma yo ngar, gooto fof haala heen ko foti haalde heen, pour yimɓe ƴeewa reglude caɗeele men, gila ko faati e ndema, gila ko faati e passibilitaire e geɗe goɗɗe, e geɗe goɗɗe. Ɗum noon président est très ouvert à ça. Donc onon fof oɗon mbisma, kadi kala jogiiɗo rôle à jouer, bisimilla mum heen. Ɗum so ɓenni, oɗon nganndi Tethiannaaɓe walla enen Fulɓe, jawdi occupe une place importante. Ɗum noon, président de la République kadi créé une société toppitooɗo affaire e ngaynaaka, ene jogii un budget de 8 milliards duguya, ɓeyani ɓe puɗɗiima liggaade. Kadi mbaɗi usine aji pour affaire kosam wasa bonde, taw joomum en mbaawi waɗde par exemple des yaourts walla geɗe mbaaɗe noon e geɗe goɗɗe e geɗe. Ɗum ɗo fof noon waawa won taw yimɓe nanonndiraani, paamondiraani, nawlondiraani. On njaaraama, min mbeltiima, yo Allah teddin on. En tout cas, la jeunesse, il y a quand même, qu'avec l'éducation, vous pouvez construire un pays. Donc, on vous compte vraiment d'étudier pour votre avenir, pour l'avenir de votre pays. On njaaraama. Merci, merci. A jaaraama, Son Excellence, Monsieur le Ministre, minen kele mon dow, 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 dow. Ɗum ko wule Teccan Wuro Nayi. Ɗum ko wule. Cam, cam. Kaw Samb, Kaw Samb. Seeɗa arfata yimɓe comme ça ɓe mbaawa yiide ko. Eyi, walla jiccuɗon les. Nous avons un cadeau à lui remettre, s'il vous plaît. Monsieur Thiam. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Mbaɗen o banndiraaɓe kelle, mbokku ngu, mbokku ngu, mbokku ngu. Monsieur Thiam. Monsieur Thiam, merci beaucoup. Général, venez. Général, venez. Merci beaucoup. A wirnan, a wirnan filmooɓe, voilà. Amicale de Tethian, ko kañum tigi rigi addani oɗo cadeau, Monsieur Amadou Tidiane Thiam. Voilà le général, voilà le président, merci beaucoup. Ɗum noon ko cadeau ma, sabu geɗe baɗɗe fayida mo ngoɗanɗa Amicale Futurical de Tethian, ɓe mbawa waɗde remercier. Ɗum noon ko ɗum ɗo e jeeya ngannduɗaa hoore ma geɗe poɗɗonɗa ɗum, mbeɗe janngo e jam kala jiɗo o. Annda hakkunde ma e Tethian noon ko hakkunde yiɗde tigi rigi woni ɗoon. Aɓe teddiniɓe, aɓe hormiɓe, ko ɗum saabi kamɓene aɓe belti geɗal ma ɗo ene, aɓe beltanima, aɓe jiiɗi kadi hono ɗeɗo geɗe à chaque fois taw kadi an aɗa dara hono ndeɗo darde. Ɗum noon Amicale Futurical de Tethian ene wima merci. Allah jarama, a jarama. Wuurde bonani, mayde bonani. Ɓuri bonde aduna ko wuurde ha maaya so wona ñalande. Neɗɗo so tawi o wuuri e dow leydi wona ñalande, so maayi o yejjitama. Wonno kodde e ɗon taw wuuri barka. O wi aduna ko lekki ne satti kadi tati. Wuurɗo fof ko maayo, dañɗo fof ko baaso. Aduna welde yurminaade wonta ko cimtol. Waɗi, waɗi, addata haali, haali. Golle yiɗo haala, haala sakkito haaleede. Aduna ko jamanuuji e sahaaji. Jamanu fewne, sahaa ma rene. Caam ya wuuri ko juuri nguurndam ma ne waɗi nafoore. Sabu so tawi a wuuri, ma sukaaɓe men njiyen koye mumen. So a wuuri, ma rewɓe njiyan koye mumen. Sa wuuri, ma Mauritanie yi hoore mum. Sa wuuri, région de Gorgol ma yi hoore mum. Sa wuuri, commune centrale Kaydi ma yi hoore mum. Sa wuuri, commune de Diol, commune de Liguissebe, village de Diatou ma yi hoore muɗum. Sa wuuri ko jiiri monsieur. Sans plus tarder, o tafaren. Sans plus tarder, pare ke discours des élèves. Discours des élèves, ko toon pare tigi. Non, non, non. Discours des élèves, e musidɓe tedduɓe. So tawi oɗon mbela, mbaɗane kala monsieur Amadou Tidiane Thiam. Mbaɗane so tawi oɗon mbela. Mi nanaani haydara, mi nanaani haydara. Discours des élèves, s'il vous plaît. S'il vous plaît, Amadou, venez. Merci beaucoup. Merci beaucoup. So neɗɗo maayi, alaa ñalaande, kanko yanaande makko jiɗɗi. Allah daɗi on e ɗum. So neɗɗo wiyaama yo tinno noon, o tinni on. O tinnaaki, wiyaaki tinno. Te cannaaɓe, onon on ƴetteraake, alaa on duwante, ƴettuɗo ngo ɗo wii. Waɗde ɗum ɗo, ngam wuurtinde wone geɗe. Kono noon, mbaɗɗon ɗo haali, teddinirɗon banndiraaɓe, ɓiɗɗo, ɓinngel. Amadou Tidiane Thiam, kelle mon e makko, so ɓe mbaɗa, kanko teddinirɗon ɓinngel. So mi welaama, mi wiyama ko tanum ngeeji jam ɗo, Kuɗel Dramane Samba Lam ngeeji Kele Jaajan, Jubri Jaajan, e Boori Jaajan, e Jiccan Jaajan, Samba Magara Jiccan, Samba Jibi Ɗale, Samba Jibi Fadalla Ɗale, Aali Fadalla, Silli Aali, Mboora Aali, Abbay Aali, Taande Aali, Koccel Aali, Jiijaali, Biimi. Kala ñeemo jiidaade ma 30 njiya alaa hokkere ko bedel, si a tinna waɗi ketto juuɗe. Gise, gise maabo. Ko maabo haala. Bari, bari, bari. Gise maabo ɗum. So ɓiɗɗo jibinaama, o nafi, wiye ɓinngel am. Bari. So alaa no wayi, wiye ɓinngel maɓɓe. Bari, bari, bari. O wiye ko ɓinngel amen, ɓinngel men. Ka mo amen, ka mo maɓɓe, ka mo enen fof. Waɗi ɗum ko mbawɗa firtude. Bari. Neɗɗo noon yettataake, yennataake, alaa. Ko sifirta. Ko sifaama ko moƴƴi e neɗɗo, njiyaa heen hoore ma, mbeltanoɗaa kaaloowo mo. So sifaama ko boni, njiyaa heen hoore ma, mbeltinoɗaa kaaloowo, kono yimɓe ɓe kaaldaaka ɗum. Amadou Taccal. Sa nani noon, Demba Abdoulaye Senghor, mawɗo mo heewi wiide, sa nani yimɓe ɓe ko ɗo tagdi keɓtodiri faamu woni yimɓe ɓe ngoni. Kono sa nani neɗɗo ko wiyata ko tan ɓe yimɓe ko o suuɗo e leydi cuuɗa ɗo keɓtodirta ɗo fito. Amadou Tidiane, ka tan gine koye makko. O reetir noon, gine koye makko. Kono minen min ngari wonde seede. Jeyaami kono wiyetee Mbolo Saare Aali Maalum Ganna, Mbolo Wuddaani Juraani Sonngaani Nanngaani Anngaani Ƴambaɓe Malaa Gudde Sembe Yera Sibi Soxla Jaabo. Kono wiyata Deme Daande Maayo, Funga Daande Reedu, Sawara Daande Maayo. Hoore Taande Gerla, Gerla Yoma Jamani Kereer, Wural Holaan. Abdoulaye Abba Kitaabu Makko, Basi Soxla Min Jam Tegel. Yo tan mo kala jo, yo dal makko. On mo yoni mi. Garmi noon wonde seeɗa. Mi jooɗo 2STV, mi haala no Taccannaɓe mbaɗi Amadou Tidiane. Mi jooɗo ITV, mi haala no Taccannaɓe mbaɗi Amadou Tidiane. Mi jooɗo TFM, mi haala no Taccannaɓe mbaɗi Amadou Tidiane. Mi jooɗo Télé Fulɓe, Radio Fulɓe, mi haala no Taccannaɓe mbaɗi Amadou Tidiane. Kono yecci ma fuura tan, kono ma sama hen. Ma fuura. An, rew, eɗen ñaagi Allah wona fiti onon fof mon ngon cadre-uji so Allah jaɓi. Sabu ɗum, jannde nde ñaagiɗen ko Allah waɗa heen barke. Ko kaalɗon ɗo ko fof, ɗum ene waawi wonde ma Allah waɗan en ɗum. Njiɗmi haalande on ko teddungal, jaasetaake roonete. On kaali Tidiane Thiam, haali ɗo jooni, faandaare mawɗo leydi ndi, ko woni e dialogue. So ɗon njanngina aussi, on mbii onon sukaaɓe, école aji ɗi ene mbaɗi ñaw, ñaw ene heen, yo safre, ɗum ko ngoƴa. Kono noon, ngoƴa o ko mon artata, onon sukaaɓe, onon janngooɓe, ma njogoɗon himme janngude, njogoɗon kiram wonde, njogoɗon kiram dañde. Tidiane Thiam, on kaali mum ko heewi. Mboɗo waawi haalde Tidiane Thiam ko ɓuri ko kaalɗon ko. Kono so njii o dañi ko o dañi ko, ko yimmirde jaŋde. O janngi Mauritanie, o fayi Maroc, o waɗoyi construction, o arti, o woni chantier naval no mbiɗen ni, o watta zone franche, o waɗa ministre, o watta kadi ko woni jooni ko. Ɗum firti ko d'abord liggaade e needi, e nehanaade, e muñde, e jaɓde. Ɗum noon ko cukaaku waawi ɗum, ɗum foti artude koye mooɗon. Mawɗo leydi o hokki en teddungal. Min ɗo kaaldanmi e mon ɗo, d'abord so njii mboɗo ɓami konngol, min njino naane ngardumi koye coordination régionale des cadres du Gorgol. Onon fof oɗon nganndi, mi wonino député, mi wonino secrétaire général, mi woni maire duuɓi 17, mi ɓami retraite. Kono mawɗo leydi o wii ɓayri eɗen njiɗi kaaldigal leydi ndi, yo yimɓe ɓe nguurdu, yo ngon neɗɗo gooto, taa ɓe ngona minen ko min safalɓe, minen ko min haalpulaar en, minen ko min sooninkooɓe, yo ƴeew neɗɗo. Idan, Seydul Wali, fal tatafadalu lil kalam, paaɗen koye monsieur le gouverneur. Goonga, wulete Thiam. Paaɗen koye monsieur le gouverneur, tawa kadi ne reggondiri e gorko mo Cuuc, Gurel Sawade Jaaja, Segela, Gonkay. Goonga, Seydul Wali, Seydul Wali, Seydul Wali. Hade makko haalde e batte, yo mi nan kelle mon dow, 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 dow. Seydul Wali. Muhtaramat, wa nurahhibu bikum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. السلام عليكم ورحمة الله. أنا نسلم على الحاضرين كاملين، كلهم بجميل اسمه وكريم واسمه. وشاكر سيد وزير الداخلية اللي سمح لنا بالحضور وتدشين افتتاح هذه التظاهرة الثقافية في هذا الموكب من الوطن الغالي. هذه التظاهرة التي هي في الحق تظاهرة ثقافية بامتياز. وأشكر كل من شارك فيها من قريب أو بعيد بأي نوع من المشاركة، بفكرة، بمادة، بحضور، لأن هذا يمثل نوعا من الوحدة الوطنية، ويمثل امتزاجا للثقافة الحقيقية، الثقافة لهذا الموكب الغالي من الوطن الذي يشترك فيه الجميع. هذا حقيقة وحكما شيء رائع، وأنا أشكره وأرتاح له جدا. هذه التظاهرة يمكن أن نقول إنها تظاهرة جيدة ومتميزة وفريدة من نوعها، لأن جميع اللغات حضرت هنا بامتياز. لغة القرآن، القرآن أولا، واللغة العربية، واللغات المحلية، واللغات التي نتواصل من خلالها. هذا شيء جيد يذكر فيشكر. وأرجو أن يحذو حذوه جميع الولاية في Eɗen mbiya noon, yo Allah teddin teddinoowo. Weli teddinde ko tedduɗo. Ɓe teddini tedduɗo. Amadou Tidiane Thiam ko suka tokooso. Musique. Keewɗo haqqille, keewɗo needi, keewɗo barke, keewɗo teddungal e banndum en. Amadou wuurde hoore mum saɗaani. Saɗi ko nguura, nguurda e bannde en, daña njaɓira caggal maɓɓe. No Amadou Tidiane Thiam gollirta ɗo ni. Département central, région de Gorgol. Cadre muɗum, directeur muɗum, ministre muɗum, adjoint muɗum, maire mum, conseiller muɗum, ñeeño mum, gallunko mum, diimaaji muɗum. Heen neɗɗo fof o teddini ɗum. Ay, so a dañii haaju, a wii mbooloo e bone muɗum. Aan tan e hoore ma. Nganndaa haaju o yooɗaani, neɗɗo dañata haaju, yooɗa e haaju mum. Ko ma daña haaju holla banndum en, eɗen mbiya mo noon, yo Allah juutnu ko makko. Ko ndimaangu ngafu kelol girɗo fere barasuuji. Mamma Thiam wiino downimo. Keccel Samba Gedde wiino downimo. Ay oɗo, ko Samba Taccaani. So Taccaani ɓii Amadou Tidiane.